ko ɗo woni gurel ɓokki guindi nene e baaba malaami wuro nayyi fagganago jamgo andaji wote lumbing hakkunde ceene e bolodiol to tagat fuɗo huɗo biyel eggoli carolle ɓe mbirta ladde moro on saha e naabina jaro rimoɓe nder gues ina karto baali irtodira aynaaɓe palto ɓiraɗam na dañ kaaɗam ne heɓo waɗaani luggi puneeje aynaaɓe ɓingel diwli yettade ɗoontaɓe rewo yahde wuro sabaako wuro naadaade juulo tindaade ndiɓi gonde a luutata aboye waaban howaande wuro ne ɓi itta wiindu jammi jammal yontaaɓe juma towi towi jimtee galleeji fora seerde jewde gondaani jubbo wortirde hirnaange laawol sikkooɓe lakku nder seen to durata buunaaji koɗeɓe walla ka ñaarga alaa konaasel jamaani mbi jitta gase mango faaligo to bonɗo yarata gase e goto ɗum wiwre cakkatal to ɓe tuɓi leydi sibo deeɓeele ñaldoɓe e mbowi mbaalda e jaago haa to biyeeji wuro nayyi biyeeji wuro nayyi laawil sippooɓe mi yejjitta towgo tongoninge e dow gole cikkaali colli to yiya haa kihi nana sukaaɓe ne jaɓɓo dawno tale pali yeeɗo geddo jiya naaƴo fuuto ɗum kindi nene baaba